en jetti sukaabe e darnde mabbe sabu pular wi su dole donki yo dole kebbo mawdo men gondo do o buri duubi chapande nay ina habano yo pular e pulagu yaru yesu ha minen min gari min codi hen en ji e dalo sahabo gonden ko en medano yide fodde duubi tati wala biyan duubi ha joni nay i do di gonden ne tawno en ji ko gandanda hore ma wana dum senegal adurino ne tawno senegal so wiyama wonde ko leydi tendugal so wiyama ko leydi jokkondiral so wiyama ko leydi itudiral kumpa so wiyama kadi ko leydi jibodiral eden gandi wonno ko dendiragal ko dum sabino moni kala ene reeni ko mum ko kono non ene reena ni goddo ko mum ko ne tawno so tawi wonde an atida o hore ma atida ko goddo goddo o tidata ka wono futi tidirede woni ewbe e meden kam goni en teskima kadi yimbe ummutobe tan so tawi ena jatto ganda huli poddo jattede e holmo fotani jattede enen ni e nyaawore men jagguden ko hay goddo fotani jattede yaade non kadi ha jattuda leñol biyete ngol jibini waliyaabe annabaabe serembe tugnortebe bibbe modjubi bibbe soxnaabe dindida ngol fof jattuda dum koko teska e dido duubi bennude min tongu tan e duubi nay kono woni duubi sappo e ko min teski jaharan ne daro jatto leñol wonde wada seppo taw ko jaayndi yanki halno dum e tele boyani on ji kadi duysowo jaayndi yankobe ko haali e nder plateau mawdo gomi yida innude taw jiidane gede godde ko teskaade e nder leydi ndi haade non koko wani watti enen en noddani hare en noddani duko en jida leydi men bono jidden ko jam gondo do o ko jokko e nyibde do dum non nyidnata dum ko goto fof haa do foti haade do Le mouvement Oumode Yonti est une structure citoyenne qui regroupe des Sénégalaises et des Sénégalais de l'intérieur et de la diaspora, dont l'objectif principal est de raffermir les liens d'amitié et de solidarité pour un Sénégal de paix, d'unité et de cohésion sociale. Depuis un certain temps, nous constatons avec beaucoup de regret une crise des valeurs dans notre pays, avec des comportements malsains accentués par des insultes et des attaques contre certaines ethnies, notamment l'ethnie Peul. Ce qui menace notre cohésion sociale, notre commune.